daninoɓe artiri majjunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni endam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Nenje wan ka rami ko don woni haali mami téléphone he wona wi ma Fatima ko bino dum jongo mo ko yalti gallo ndegel be potte damangal anani Fatima yimu Fatima ala ko heddi hande lega ngal ne wulle ne duka ne jetto afami on ha do hen no fotti yami damal o wi kam non salla jabi min kam salla jabi parce que mi fenani min hono madam jon feram boni jon non Sofia jon non hoto datema an he hoto dole ma ngoni adan ha ko yini ko cindira Fatima Fatima ƴettu fitandu ma han yowdumi dow hoore ma he andi ko gandinduma ka ballannoɗuma tan anani so heɓori tampindema noon gummoɗa kuccodira e makko hakkam yo yana moon on gonta dañ jam onon ɗo galle o ƴeew min no somi wawan hande wolka nde mbimami taw galle o dari ko dow wolka galle o fof wonta ndo en soma fuu ko wonimi hen mimi dañani jam meɗo wuuri ɗiɗo lebbi fof ɗi duuɓi fof meɗo wonde joom suudam ɗo hay goto waɗani hen effort tikkon mo on dañ jam wallahi on dañta jam min noon so yiiɗi maayon so yiiɗi nguuron suma fuu ha jam ala hen fami probléme uji monɗi gasta min probléme am eko eti ɗon hen eko mbaɗɗon hen haydara te noon billahi ñan jungo neɗɗo mimi ɗo Sofia ñani tan jungo neɗɗo amoɗon onon yimɓe galle ɓe yette Sofia ñan hen gandu toon jikkam mimi dañan jam dañon jam on dañta jam halakara hakkam yane moɗo nenjew ana famande nenjew min mata yan ɓandam du an ƴeewa min Fatima caravas uji joguiɗi e looci ɗi fiyarɗi e kuddu cinwaɗe ɗi hongarɗi heñani yo wara wadde haajam ala hen wona suusaluji ɓanduma mbatta protégé min yo haajam boni ɗum so Fatima no unma ɗo unki buna haajam wona ka ɗume sa wiyama ni puttina kam guiteje maɗe tan gona ɗin neje ɓandam du Fatima haydara ko ɓurani an so Fatima hulanima ko kolta e Fatima mais fatmi explique an ma nen jeew a famani fami Fatima no wayni tan ɗum tagui mi haalde Fatima haydara wayani sona ka kulgal reedu sa wiyama han gona e ɗumini dara wayno no ullude yarno neɓanmi ay Sofia sa wayi noon Fatima sa hanɗi kinɗo e galle haw waɗima nokka ɗum ko haajuma yo haajam boni hen hoto daram ko darata kam joɗɗon tan ha Fatima itta hakkille ma ñakkuɗo fayda o te Fatima noon Fatima oɗo Fatima billahi wallahi ñani Fatima mimi Sofia ñan hemi warat Fatima kam yo Bukari fof mbaratmi sa neɗɗo resi ara galle ɓe debbo goɗɗo natta ɗon pourquoi Fatima an resi Bukari walla an jibini Bukari noon ayi Bukari omo jetta ɗo ma urnodira debbo goɗɗo ma resodira goɗɗo ala ko mbawɗa hen way Fatima wari yimɓe wawi merde guel baguel bale hôpital ngel wari yimɓe allo takko galle ma gummimi joni berini hay mi sowa hay goto paɗam taw
ay takko ani ko jinmi haalande kaalisam cohlumi lebbi jeego mbe rewe ma mi haali hami tampi totam kaalisam daña baraji min mi tampi mi rewa hami tampi joni noon mi ñaaguima tan joni sabi Allah komi jiɗɗo yaade Dubai mbiɗa soodoya bagage tottam tisijam sabi Allah ñaaguimami mi lori mbimami heɓa ko kalantumami ko mi tampi yaaji o moni o ko min o e rokkam seeɗa mi noddinma rokkam yaaji o an Sofiane foti haalande ko wiya jongoma yetti galle taw fena taw jongoma yaltani galle Fatima a watta seesa soni o sikki jongoma koko yalti noon ɗum woni hollu woni Sofiane ko cuule sakam wiya noon ko cuule sakam o wiya noon wiya kam o ko yalti galle taw fena taw on yaltani galle han joni ko Sofia jinganta kamo jinganta joni de Fatima he jimmi ko jaara seesa jaara janjum andum ko woni ko wonata ko kalmam ko manne musma ko wonata hen kanko jinganta kay wala yiɗa nande ɗum an Fatima joni man mbattaɗa haaldito yam ni min ɗon welama ko nirim ɗo jaggiɗa fof ko noon ko ni ɗe kadrim manda Fatima ko min kalditani ino kadirma o fof no kadirma no kadirma dokka kam respect min mo kima respect nda meli mi haalnima ko woƴi kam mo kima respect ko jiɗɗa goɗɗum wona ha woni ka jiɗɗo fiide min ko piyamma Fatima alfiyam ko piyamma min kam mi haalnima tan ha tan ko foti wonde rek ko so Sofia waɗi ko fewani tan aɗa jogui droit kalde wona wonde ɗo aɗa jigganamo mbiya yimɓe karta ono jigganmo tan ɗum tan mbawmi haalande on la ilaha illallah muhammad rasul Sofia kadi ko haala ko fof ko gon Sofia woni ko anda to naati noon la ilaha illallah ono o ko Fatima min wullirtani mo fof kono jangga naatigagal ɗo e galleɓe kolle ko neɗɗo ko bandum saabu mi jiidani maɓe takkodirani maɓe ko weɗa fof ko ɗum e mbaɗade galle min wonta mbino ko jangga naatigagal min dañi on ɗon onon naatigueji ɗi on hirnani on dawani ko gontone galle mo fof ne wala ko weela on mbawa haalande kam hayso ko kewi mo fof fiyen guiɗe mum jooɗi daara kam mais ko min e moon wallahi Fatima wonko commencence Abdourahmane opere heno mi fiima hami jooɗema nanda bonane ɗi ɓurma bonde nede aller retour ar wula waɗa wallahi o opere heno ma andu min kanga nandi galle baɗote wawi wallahi Fatima wonko hokkuma sens Abdourahmane oppanno tan gara mbiya ara memami wallahi a wonta wattude e aduna ma andu min ɓurma bonde nede aller retour kolotam ko bandiyagal ma andu min mboɗo wawi sodde ɗum ha jara noon ti an gonira e galle tan a yaltat gallo elle tan ko an adduno kam ɗo jongoma yaltat gallo elle tan jongoma no aranno e galle nde ko waynima an gonɗa ko jalnade ni mi haalani ɗum noon an mbiya aɗa yiiɗi joom galle ma ya wona e galle ne fukko duhoji hareji jamma e ñalawma suba e kihiɗe hande sa hoccani kir tan janggo kocca laaɓi andal ka debbo baɗɗo agressif mbiɗa an a tumama ka parɗo e haare debbo wona ɗum gorko yiiɗi ko weeli gorko yiiɗi ko jaam aɗa haala ɗum haala belka ƴeewa so ñaami so yari ko an haala ma fof ko pacak gorko yiɗa ɗum jeew hande goggo mbiyatmami o ko Amadou Amadou joni bistima mbeɗa salminma salmitakimi ñinde mbeɗa haalda ma ustuɗa kam gara joɗɗa ɗo yeesa maɗa haalda yam mi sikkano wona an jotto yeesam so jeew accu ɗum jeew wata si waɗa neɗɗo jugé e jikku mum waɗa neɗɗo jugé e jikku ma bonɗo wondat koye moƴƴo wallata bonɗo min mbeɗa andi jikku bonɗo jogimi jikku sahay ɗum mbeɗa ɗum andi fof no gandi ɗum mais an waɗam comprendre jeewo waɗam comprendre woto ñawram jikkam ƴewram jikku ma somi haagam ɗum wona neɗɗo et puis wona ɗum ɗo addimi ɗo hande ko addimi ɗo jeew wonko jiɗmi mballa kam fi sabi lillahi goggo jeew ƴeew mi ñaaguima tan sabi Allah mballa kam ko jiɗmi ko haal tan mbeɗa heeɗima min Sofia oɗo est ce que jeew Sofia ne heddori yittemi mi sikkani cikkumi Sofia gilli gasi hakkude amen quoi min kam mbeɗa yiɗ mais Sofia non mi sikkani jimmi noon ƴeewnami Sofia hayso tawi ko fotini e gilli ina heddi e nder ɓerde mo pour min mi anda allo Fassa an to gonɗa an guillinani mboɗo dari e darde ma mboɗo woni ɗo e nangue wulde diaw ko mbiɗa o an gonɗa ko yawademi ni mboɗo haala mbiya ko joni loroɗa te guila noddumami ha joni an gonɗa ko yawademi e joni haalam so potteten min mi ara toon
e moƴƴi te mbaɗa ko yaawi de. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la beyadibe. Trois familles. parce que Sofia hande waɗata acte mi yiye e lejjiɗɗon haɓoyo waɗa baɗal ngal mi wawa faam hoynami yennami ƴettomi ha ɓerdam gasa. Amadou Sofia wawa anjama sabu Sofia ko an andin ɗum aduna a famonmo tan yo won pamirami Sofia somi waɗi ni waɗa ni somi waɗi ni est ce que debbo ne faamo min sikku debbo famatako de an aɗa faami Sofia. mbeɗa faamimo no feewi ko an foti famdemo ɗo to tolniɗo ko an famatamo. jew ɗum tagi meɗama ar noon par ce que an a rokkata kam hakkille kalam tan ko goo joni hande jinmi ƴeew wallam tan goggo ƴeew fisabilillah manna kam Sofia test ƴeewa mbeɗa guila ɗin keddi par ce que min mi horimi faam waɗnam ɗum test nani nani kalɗa ko a jaɓi minani mami haɗumini wona nani beela jaɓi Amadou mi nani ko kalɗa ko min waɗani ko mbiɗa ko wadde ko yo résultat ɗi tan panmi mbeɗa jooɗi tan min aɗa fayi ɗin tan panmi mi anda ko dañmi quoi mi anda ko gonmi heɗum mi haalat ma an probléme Boukary Fatima o kam eyyi ko kalɗa hen Amadou ko boɓƴimi hen ko wondimi hen mbeɗa jogui probléme ɓurɗon de ayi kadi noon ƴeew ande ana waɗat ni haɓoye mbaɗa ni ƴeew min jimi mbaɗa am direct ala to ala ga probléme janat yo yaade probléme o probléme gonɗo e galle mbiya haaju ma ala hen woddimi hen wo haajam ala hen ƴeew toppitanam probléme am fisabilillah anani probléme am o jinmi deklana kam en régle anani ɗum jinmi mais woto haalnam probléme won ɓeyda probléme a jeew anne accu ɗum wawi he kono ko Amadou woni ɗo Amadou heewi wutteji hay timtimol kay so welama bul so welama on so welama wajji Muñondiren ko digal welani. Mamuña curki keɓa julɓe ko digal welani. Reni gondigu ko jam. Reni gondigal ko jam. Yo jam yip ko digal wela yare yeso. Sinno ko wuli bubata buyere jabetake fudo wada gaw wada sammere muñandire. allo jongam miɗo suhli joni arjo nani miɗen ɗo saale komi dawa noon jarna se nani ok anajata ɓurko nañmi ko oɗo Fatima ne kalnanmomi jongo ma ala ɗo nde min j'étais perturbé hakkilla mo ko yehi sabu no namdori kam ni holno mbaɗami jom hol fof no mbaɗay jomum waɗi kalɗani noon joni noon ayi haɗan kalnanma ɗo e galle ya jaggu hoore ma joɗɗa place goto ha mi ara est ce que nani kala ko Fatima wawma wi noon ya jaggu hunduko ma par ce que an min tanma ɗo joɗade ko responsabilité mo gonno anani ɗum noon wotta haaɓe woto dudde kala ko wawma wi jaggu hunduko ma ndeƴa place goto anani kala ngo voilà wonko mbanma envoyé numéro ma he ɗon mi yiino ɗum ni boyino namdadem ko hollu ɗum ɗo joguiɗo ɗum kala cuhla sot coɗa ɗum he nani sa suhli ñam mbiɗa ñamduma ɗo e galle he ñamde mabɓe weɓata restaurant nde nani ɗo sa suhli ñam jippaɗa ɗon cooda walla ɗoɗɗa livreur addana maka ñamɗa anani mi mbiɗon dawa Nyeri mballi gisene sini ñamde. Nyeri mballi gisene sini ñamde. Wona jolli kala
Kurdigal welani Mamu nyachurki kebatine Kurdigal welani Reni gondigu kojam Reni gondigal kojam Yo jam nip Kurdigal welayare so Sunno ko wuli bubata buyere jabetake Fudo wada gaw wada samme sel alhamdulillah badda tambe jambol mawlum Abdourahmane jongo ma wa wonde do e galle ipi pare sey sina ka soti yo fa la gallo mo wa hedda do e mine mako min keddo do e galle yo yaltu gallo dum tamba mi dem Sofia an andi Fatima ko cikkittoɗo o yi hawwi minema mbatten ko neɗɗo ko bandum oɗo instant o sikkata ko enen goni ande makko ala fof ko mbawɗen haalandemo ha naata e hakkille makko ɓernde nde nene heewi omon yiɗi fusde Fatima ni jahni min an jongom ekta ko mi yalde galle iko waddo ko fo e galle tiabino ce qu'il a fait ici il va rester ici pourquoi il va sortir o yaktal gallo walla min mako min bandire do e galle an je galle wala an jibir galle mi halama galle ko wonate ko do wona an yamirdu ko min yamirdu iskanani ipporon iskoron on hodon tel onon jogoma gila naati do e galle ha joni kam wuppantami kam fobirantami kala ko cuglumi jongom wara dum te pourna onon fono dum wat han an haldani bukari ngara har jongoma yalta galle min haajuma lay bukkadi min ko haajum ko jongo ma woni a jongo ma o yaktal gallo o wonta do e galle o mara wonde do gorko men galle biya dum fof kewi ko fof yo wonde e galle ah bon wonno ko wolude ko neddo ko bandum jongo kan on jiiduno on jiidani amina haydara mi jolo ner galle jongo ma ala solbu gorko men ha ner galle yitram fo en biyo yo mopu ngo wala e galle je suis marié ici jongo ma va pas rester ici il va sortir halde o marié do monom ay o bado marié halde on jongom arani suduma de ko gorko ma tawi dum dow sara halde gorko ma iskanani tay hala subaka law ko fanma min komi dawo wallam sabu Allah wata humam do kadi ko dum biya non ala problème jogu non parce que ngon ko jungude kam tinge kam c'est bon c'est comme ça tim wayno pulo fourani bugal ko halgo gom nandula ko pulo four modon mais toi là tu vas sortir la maison là tu vas sortir sinon toi et moi on va se tuer ici t'as même pas honte wallahi mi tumti koye moɗon son cikki min oɗo mbawi yaltindede moɗo galle on mbawa il faut noon mi ummo mi para yewoya Bukari mi wawa oppirde mo ni biya ay dara dina ndar rek sala def yatta dum dalo an yatta dum jam so yidi be gaddo yo keddo no mune o kadi ko mi haali pari o do ba ma dalo yatta dum o tiya gallo no adeni jew dunyo kadi Abdourahmane mim yo yattin jongo may galle wi yo yattin ta jongo may galle to mono yattere galle gallo wawa wonde do e galle gallo yatta dum mo yala ka wona do galle watta bone do e galle yo mi jolmi dal dum wona do mo ha but Fatima ko woni kadi yatta gallo to Sofia won ha Sofia he Sofia minande nen to jabra hambe ma yatu tawa hamdo sa tay gam mi ma menden bukam Churundire munyondire Kurdigal welani Mamunya churki kebane kono ko mar Fatima ay koy hangede wala Kurdigal welani Fatima ko wonantini Amadou Reni Kurdigal kojam Yo jam nip Kurdigal welayare so kono ko mur Amadou ana Amadou hana nan jogonno ndero min ɓuri nan min ɓuri tin ha jam wasen won a faami min ko heddi koye gurdumam mi jogata probléme poɗɗo e nagge mbeɗa haala probléme yel pot ngela mbeewa watta ɗum de Amadou he Amadou fo daali nodduma Amadou wallahi sa hajaki debbo mono Amadou son kajaki debbo mono ma adan mon ɗo caɗele de Woɗo waɗam ni Jasela woɗo waɗam ni
Mais toi, ça va pas, non? Ça va pas, né? Alors, on va aller dans la rue. Andi ya fala, andi tayo. Mais bien, voilà. La kana bi. Attends, ça, je te dis, car, tu vas voir. Atawamdo, andi, atawamdo. Ina mata mbaro ni mai telo bawa. Ana ngai dir, ai telo bawa. Mais t'as quoi dans la tête? Awa wade ses. Ah, voilà, Oulouna, voilà, Ravana, les mecs, Kouteli. Awa wade ses. Pourquoi me l'arcès? Andi talio. C'était comme une Ah. Bah, tu passes sur le trottoir? Mi tel da territoire, ko mi passa ko do passa. Da Ala passa. ka tu malita. Ah bon? Eh, Mets-toi au milieu de la route, tu ai verras. telo bawa, ni da wat mbaro ni mbe. Ah! Eh, an woni naafiga mawɗo ne kay an test o mbinoma mo ñande yo kam waɗa sofia test o tolniɗa hen Amadou walla mi tes yimɓe ɗo gone caɗele galle ne heewi gulali gona ɗo haala tes ay mo kalanta keɓol mi haaldude haala tes o talani ɗum ni joni tan mo waɗe menace nder a faami ko mbimami ko billahi noon mi haalanma fatima ñan jungo mo yetti sofia o yetti jikkam o fatima anda kam de sofia wiyete ko no tous pas yo yalto sofia ha laaɓa walla mi liggo ɗum ko boñi J'arrive tout de suite. je vais me remettre. Je nique ta race, tu vas Je voir. vais me remettre. Ah bon? Regardez-moi ça. Ok, vas-y. Toi, tu es qui? Mets-toi. Vas-y à Je l'intérieur. te défonce, tu vas voir. Vas-y à l'intérieur. Ah bon? Je. Mets-toi. Livia, on est en bas de la télé en bas. Formation zéro. Mets-toi. Mimi dali ni ngay. Ande tayo. Wayo. Ande ni me wala. Wala. Ni la malon. Hay tout son bawa. Do do ko permis gratuit. Mi non kam sacrifice. Mi non ko woji kama hewta wona wala de sacrifice. Mi da wata kam sacrifice. Mi wonko yidal buka. An nyakul faale cim hay sarasa. Mawdo kelfa na ro wara yimbe bulal. Tadi ele ko non jeedu. Ni damba to wara yimbe. Fu ko bar ma tete ma bi ko ni mbadi ni. Nyakul faale. Ma ni ya pan got. Ko ni ba non dara la asara. Ni no bari ni. Ele ko non jeedu yo. Ko non chatta buli ma ni sondo no ka ko wala. Yo ma yo no nder timine. an kam hoto Boukary Amadou hoto Boukary woni Boukary yeehi ha juuji mum Boukary yahi Amadou an ka neɗɗo an miña yalta galle o anda to woni joɗɗa ɗo wiya Boukary yeehi haajuji mum Boukary joni réglata ɗum probléme uji mum min hooram talmi ngel probléme yel toksel ngel gaddata kam haalana yo jeewa accinafi geegal jeewa hottoñam sa wawi toppitɗa probléme am sa wawa jaaha a nani tawi aɗa jogui noppi a nani eyyi so neɗɗo darta naafiga billahi yo jaggoma ngal misral bangal a ƴiwode eyyi moƴƴi billahi noon ay fatima wallahi hen foti ƴeew hoore mum billahi ñan jungo mo yetti Sofia joni mi holla fatima noon min woni homo Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Allô? Oui, Sophia? Ça va, alhamdulillah, et toi? Jam tanay Sophia, mo yurnan dematam bi minute dum am jeew ci aday jam. Aday jam alhamdulillah, mashallah. Yalla baydu jam. Ada soxlim. Min mi ara galle mon. Et doit être compliqué. Est-ce qu'on va foutre quelque part avec ton vieux là, tu sais, à la femme rek. Kumbi dako. D'accord, maman. Ada urangur da musdam dergale. Ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie. Depas. Siapa di forum do farma? Fatima Angu ya quoi? Laisse-moi tranquille. An mala wa xal min nekam. Cengta xam cengay lay. Laisse-moi tranquille. Centumu cengay lay.
sengtomi sengay len go pagam tutrang min ko kalmin ma pati halminam ma wa pude kam nenam de wonta dancu nar gir ma de leji Fatima he mari ma tu sengtomi fa la sokkoy ma de do natema ma la nata nder ma sokkoy nder ma wallahi ko calorɗa ko ma woot a rentete Boukary force Boukary wona pour an tan a renten ɗum de andu Allah tagani an tan pour Boukary a rennete Boukary force a faami cikkuɗa ko an tan Allah tagani Boukary ana a funti hoore ma min kam min Boukary on ko woni nder to mo he ha rewɓe cengre muni jonggom sengoga Fatima sengoga pourquoi ɗum pourquoi anda molno noon goggo ko baɗɗo ségrégation quoi par ce que Boukary ji wonde cukalel meɗa andi goggo pewno ɗum ha feewi kono ayi min dara moƴƴani fewani ɗum kam mami ɗum haaldo goggol billahi kisma ɗum ko an noddango Allah noon ɓuuri noddango neɗɗo kisma holo mbawiɗa jahde sofi a kala ɗum vérité mo foof ha to pawɗa ɗum an jonon holto pawɗa e wiide komin haalni ala joguiɗo fiɗ e audace haalande ɗum sowona an jaha noon mbiyamo min ari kason kisma ko tagui ma yaade an haala mo wiyam joni min tawi a naran prison han ok mi naati prison mi haalanma noon gueɗel gotel kala ko kalanɗamo goo mi haala ma ɗiɗi ko ɓuuri sa haali kalamaji ma wona gon c'est pas vrai te kisma aɗani ko jinmi haalandem min e ma sa renta him en mbaridira ɗo soit ko mbara kam walla mi warma asiyalani ma yo wel mi sala hen haydara noon so ɓuuɓi tan koye ma kisma watto hakkil ko mbimami ko mi wara tan walla mi warma oɗo kisma billahi wallahi taalahi min e makko o waranam tan walla mi waramo ya ha yesso noon ko lawol Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni sela be yadibe. Famille, 1000 problèmes. Bonni ko digal bonni ndam. Won ko mbino dami. Hey, won ko mbino dami. Mbida mi nawlirtake. Tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nanjala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse the money. Edo sukabe